fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to seeno paalel to podor to matam to gawdal to ali wuure to nabbaji ko on takkusan juula ha e nder galle ibrahima kane katante leñol to agnam yeryaɓe kabaruji men e ɗemgal pular puddorɗen ko to leydi mauritanie to leydi mauritanie gardini kabaruji men ma en kaale oɗo taw ko 1 milliard e feccere filiare feccere taw ko halis o guya ko ɗum tigui woni ko laamu leydi mauritanie yaltini gam yidde wallidde kay jangguinoɓe alqurana e jumaji taweteɗi e nder leydi he ma en kaal kadi e ɓeɗo malinaɓe jeegomon nangaɓe tigui e nder leydi mauritanie eɓe ñaawa to leydi sénégal ma en kaale so leydi sénégal ma en kaale ndiɗo jeenari mawdi ndi Macky Sall hoorejo leydi ndi huccidi tigui e ɓeɗo taw ko jangguinoɓe école aji to leydi Mali ma en kaal kay e oɗo tana musɗoma ɓeɗo koninkoɓe ɓe hirde fama woni tigui forces armées malien ɓe keeɓi tigui e diwan biyeteɗo ɓulli kesi to leydi Zimbabwe ma en kaale oɗo général derguinnoɗo laamu Robert Mugabe to Congo Brazzaville ma en kaale ndeɗo sifande jaam sifodirnode hakkude laamu e oɗo biyeteɗo Pasteur Ntumi kabaruji men joolam je berima nawen ha to Afghanistan to leydi Russie bisimilla moon kettuki oto gonɗe joni joni jañoɗen ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone jaslari nogase jeetati lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pulare sowto he musidɗo moon haali abouba kabaruji men noon ma ɗaccon hagge e ñalawma hande o mbatten tan ko lefol gotol tokosol nde wonnoon kay e ñalawma hande o eɗen jogui koɗo tigui taw ko miñi meɗen mo mbayruɗen yiide duuɓi limtinɗi mo mbayruɗen yiide ene ari tigui e oɗo saaha to wuuro men ligseɓa tawa kadi ne arde e joom suudu mum ko ɗum saabi e oɗo saaha eɗen paaɗa no feewi ɗum tigui mbatten hande ko lefol gotol kabaruji men on ñagama hen yafuya kabaruji men e ɗemgal pular puɗɗortoɗen tigui koto leydi Mauritanie e nder leydi Mauritanie hono no mbiruɗen e gartidi kabaruji men laamu leydi Mauritanie yaltini tigui fodde milliard e feccere taw ko halis uguya gam yidde wallude kay ko wiyete tigui daw yidde wallude kay ɗiɗo nokkuji taw koto alqurana jangguinte e ɗiɗo nokkuji kadi tawa kadi ko jumaji mbiyen noon laamu ngu noon yaltini fodde 350 millions 345 millions woni 345 millions taw ko halis guya on halis noon fay tigui koye ɓeɗo taw ko jangguinoɓe alqurana ɓen noon taw kadi woni koye ɗiɗo nokkuji taw ko nokkuji ɓurɗi famdude sembe e nder leydi Mauritanie mbiyen ha joni e on fannu kadi laamu leydi ndi ɓe jaltini tigui fodde 480 millions taw ko halis guya ɗum noon ko yidde wallidde kay almameɓe taw ko almamaɓe julnoɓe nder jamaji leydi Mauritanie ɓe jaltini kadi 70 millions taw kadi ɗum noon ko yidde kadi wallidde taw ɗum fayi koye jamaji wallidde ɗin jamaji mbiyen noon ɗum noon e ha joni e nder ndin mbadi kadi ɓe jaltini kadi million uguya taw ko halis uguya million noon taw ko halis uguya ɗum noon ko wallidde jumaji taw noon ko wona jumaji jeeyaɗe e nder leydi Mauritanie mbiyen fodde 180 millions ɗum noon koko fate ɓeɗo taw ko wiyetoɓe jangguinoɓe ko fate ko wiyete tigui enseignement original won tigui jangguinoɓe ko fate charia e gueɗe mbaɗi noon mbiyen on paami tigui fodde mbiɗen 1 milliard 500 millions uguya ko ɗum tigui laamu leydi Mauritanie yaltini e oɗo saaha gam yidde kay wallide ɗeɗo duuɗe alqurana e ɗiɗo jumaji tawteɗi e nder leydi Mauritanie ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen kaalen noon e oɗo société biteɗo Azimex noon ko société tigui taw ko société gaddo marchandise uji en e ƴettinowo marchandise kadi e nder leydi en yaltina tawa kadi ko société société gonnoɗo e jimadi laamu mbiyen on société noon wonno tigui mbel yidde kay ha bade ɓesguji Mauritanie naɓe kay e cogguji e oɗo saaha noon mbiyen société o koko faɗɗi guila oɗo saaha foof mbiyen oɗo société noon oɗo saaha foof walla yimɓe kay taw ko ɓeɗo witeɓe commerçant ji taw kadi joom ngalluji e nder leydi Mauritanie waɗɓe fedde mumen tigui gam yidde hettude e on société ɓe joɗinoma noon ɓen yimɓe taw ko witeɓe actionnaire yiɗɓe kay hettude e société o ɓe joɗinoma tigui e batu mabɓe ko wiyete assemblée générale ɓe joɗinoma batu mabɓe noon ñande alarba hanki o ko nden tigui ɓe jooɗi tawa kadi ɓe jooɗi koye nder nduɗo suudu wiyeteno chambre de commerce ko ɗon tigui ɓe jooɗi noon gam yidde ƴettude peeje kay noɓe keptiri o société
ha laba e oɗo saaha joni noon luural waɗi tan ko hakkude mabɓe kamɓe yiɓɓe sottude société o ko kamɓe kay goni koɓe pamodirani e oɗo saaha ɓe dokkodiri aadi noon ha e nder nde lewru janvier mbiyen kay e hakkude lewru janvier taw ko hitande darto nde woni kay ɗo e balɗe mbiyen noon batu ngu jooɗi tigui ko nder chambre de commerce mo Nouakchott e saaha noon walla men sanga batu ngu jooɗi noon yimɓe hewɓe taw ko liggotonoɓe on société wiyteɓe Aximex ɓen yimɓe hewɓe noon ɓe jaltinoɓe garini tigui wadde no annama sitting ni darade kay yesso on chambre de commerce gam yidde kay wiide ɓe jaadani e ko oɗo société biteɗo Aximex yiiɗi yikitede ɓe jaadani e liquidation oɗo société biteɗo Aximex ɓe kolliri kadi eɓe cohliroɓe haqqeji mabɓe woni droit ji mabɓe ɓen noon ko ligginoɓe tigui e oɗo société guila duuɓi ekkitali ɓe kolliri noon société Aximex so ari e oɗo saaha joni to heeɓi ɗo ala caabi ɗum so wona ɓeɗo taw ko wonnoɓe directeur uji mennoɓe ardade on société o ko kañum tigui ñandini société o ha memi leydi e oɗo saaha noon kamɓe ɓe jiiɗi ko yooɓe dokke haqqeji mabɓe ko adi kay ko société Aximex o ne yaaha Aximex noon mbiɗen tigui sittude bandiraɓe ko société tigui taw ko société gonnoɗo e jimadi laamu leydi Mauritanie on société noon ko société ƴettowo gaddowo gueɗe kay marchandise uji kewɗi taw kadi ko marchandise uji ɓurdi sohlede e nder leydi he omo saaha kadi omo ƴetta marchandise uji taw kadi koye nder leydi he o yaltina caggal leydi woni ko wiyete société import et export ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen mbiyen noon mbiyen noon koninkoɓe leydi Mauritanie ɓe diddino tigui yimɓe taw ko malinaɓe yimɓe jeegomo taw ko malinaɓe ɓen noon diddanoma tigui caggal kay tumedeɓe kay eɓe jogui gueɗe ɗe pewani ɓe gonno noon ɓen malinaɓe noon gonno tigui koye camion ɓenno tigui koye werla goto mo hinde 4x4 Hilux mbiyen noon nden ɓe diddama noon diddude dogdudu noon walla mbiyen diddugol ngol noon juuti no fewi ha kay koninkoɓe leydi Mauritanie haaɓe noddi tigui avion mabɓe avion noon taw ko avion militaire mo leydi Mauritanie tawtorama tigui ngol diddugol caggal noon nde werla on nanga tawa tigui ko ɓeɗo malinaɓe jeegomo kañumen tigui gonno e ono to eɓe jogui noon marchandise bonɗo woni simme bonɗo kene qima kay temeɗɗe 6 kilo 800 kilo de drogue ɗum tigui ɓe tawɗa mbiyen e ñalawma talata noon ɓen ñande talata noon ɓeɗo malinaɓe kamɓe foof ɓe ñawama noon tawa kadi ɓe ñawa tigui koye nder tribunal oɗo ngoɗo wuuro wiyetego Trizémour ɓe ñawama noon Trizémour en tawi e nder leydi Mauritanie ko toon tigui ɓe ñawa kamɓe jeegomo ɓe mone mabɓe foof ne lo duuɓi sappo e kaso mone mabɓe foof kadi yo temedere ujunere taw haaliss ugoya sen ummima to leydi Mauritanie ko ɗon tigui mbatten taɓal payen to leydi Sénégal noon mayen kaale oɗo biteɗo Aliou Ndiaye noon ko kañum tigui woni directeur e oɗo saaha directeur Sonatel noon kanko Aliou Ndiaye o noon kanko woni directeur société o ma won hande duuɓi 5 e oɗo saaha noon mbiyen en ɗamina tigui ma oɗo biteɗo Aliou Ndiaye ma o itte e golle makko ko ɓuuri yawde e yaccade e ɗeɗo balɗe noon oɗo biteɗo Aliou Ndiaye ne ɗamina tigui ma o yiwe golle makko mbiyen noon tawi kay eɗen kooli ɗiɗo jayndele ɗiɗi hono ɗeɗo jayde wiyetede média poste jayde wiyetede média poste e ɗeɗo jayde wiyetede Walfadjri hen jayde wotere noon holliri tigui oɗo biteɗo Aliou Ndiaye o yahata tigui ko wiyete altraite jayde heɗinde noon holliri tigui hay sinno Aliou Ndiaye o yeehi altraite ko neɗɗo tigui jiɗaɗo kadi ko neɗɗo ganduɗo gueɗe ɗeɗo société biteɗo Sonatel hay sinno ni nomta makko ari kanko mo foti heddade ɗon e nder on société e oɗo saaha fo noon hakkillaji yimɓe foof ne kaala yimɓe hewɓe ne kaala poɗɗo lomtade mum kono ko inde neɗɗo oɗo biyeteɗo Dramé ko on tigui inde mum ɓuuri wawde yaltude Dramé noon en ɗamini tigui kañum jogori wonde oɗo saaha kay walla ɗeɗo balɗe kañum tigui jogornomede yo won directeur oɗo société biteɗo Sonatel ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie noon kalen tigui en yiɗon jeenari mo hoorejo leydi Mauritanie waɗi tigui faade e ɓeɗo jangguinoɓe école aji mbiyen hoorejo leydi Sénégal hono biteɗo Macky Sall e ñalawma hande o walla mbiyen e ɗeɗo balɗe o itti tigui ñalamen ɓe oɗo saaha o itti tigui jeenari mawdi noon faade kay ɓeɗo jangguinoɓe école aji taw kadi ko jangguinoɓe ɓuurɓe teskade e ɓuurɓe garɗinde e golle mumen mbiyen noon biyeteɗo oɗo noon biyeteɗo Assane Ndiaye taw kadi komo Mbacké ko kañum tigui heeɓi o ndin jeenari ɓurdi arde kañum heeɓi jeenari ardini kanko heeɓi ko wiyete premier prix lauréat taw kadi ko jeenari bandi fayida no feewi kanko biyeteɗo Assane Ndiaye noon o jibina tigui ñande nogas e goo lewru novembre hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom 21 novembre 1966 taw wuuro Matam ko toon tigui Assane Ndiaye jibina mbiyen noon o watti jangguinde école ko guila hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi mbiyen nden noon ko instituteur adjoint mbiyen koye duuɓi nogas e jeeɗiɗi joni ko oɗo biteɗo ko duuɓi nogas jeeɗiɗi noon komo jangguina école tawi kadi omo teska moƴƴugol jangde makko moƴƴingol golle makko e yidde kadi yidde gollal ngal mbiyen ko hitande ujunnaji 2 en 2012 ko nden tigui o wonti professeur noon e mbiyen hande alhamisa nogas e jeetati bowte o woni tigui taw ko woni
woni tigi neɗɗo taw kadi ko ɓurɗo hebde jeenari ɓurdi tekkude jeenari noon ummede tigi e oɗo biyeteɗo Macky Sall noon o hekkima oɗo noon biyeteɗo Assane Ndiaye o heeɓi tigi jeenari kene wiyana million ngaji nogas CFA ko ɗum tigi o heeɓi o wonde médaille ene wondi kadi e diplôme heeɓi noon rewe makko noon jeenari ɗiɗi ɓiri ko oɗo biyeteɗo Ababacar Wadde noon komo lycée Mbawo taw kadi on heeɓi ko 4 millions woni million ngaji 4 CFA mbiyen tataɓo o noon ko oɗo biyeteɗo Abdoulaye Mbow noon o wonti koye centre taw ko centre Talibou Dabo mo Grand Yoff ko on tigui heeɓi jeenari tati ɓiiri on heeɓi million ngaji mum tati e oɗo saaha eɗen mbiyaɓe tan yoɓe jogoro haali jaam kadi jangguinoɓe école kala ko dokka ene poti rokkede ko ɓuuri ɗum noon sen ummima ɗon ko noon tigui payten to leydi Mali noon mbiyane kono haalude honno mbirden e gardini kabaruji men koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni tigui forces armées malienne ɓe keeɓi tigui tana musɗo ñande alkamisa hande o noon tawa sankatiɓe ndewna e sawaw tawa kadi ko sawaw ɗeɗo pelle ceɓɓitiɗe mbiyen ko nden tigui nde ɓe gaari ha e oɗo diwan tawa ko diwan biyeteɗo ɓulli kesi noon waɗɗani ngoɗo wuuro wiyetego Mopti ɓulli kesi kadi waɗɗani keerol hakkude leydi Burkina Faso e leydi Mali mbiyen ko ɗon tigui werlaji mabɓe jaaɓi tigui dow pettoje woni tigui dow min ko ɗon tigui werla o fetti yimɓe tatata koninkoɓe mbasi hen pittali mumen yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen kalen noon e oɗo biyetenoɗo Mamadou Sissoko noon ɓurno lollude tigui Samarek noon ko colonel o wonno taw kadi ko colonel koniyankoɓe taw koninkoɓe weeyo woni armée de l'air mbiyen o wonno noon koye alternate makko oɗo saaha foof o hooti joom makko noon kanko Mamadou Sissoko mbiyen o hooti joom makko noon ñande nogas lewru bowte mbiyen noon o hooti e joom makko noon kanko noon hono makko ne teska tigui hono makko weeɓani e koninkoɓe leydi Mali omo teska tigui guila e nundal makko ha e deƴƴere makko ha e muñal makko mbiyen duuɓi nayyi noon ko adi kay komo yaha retraite makko o kanko o wonno tigui koye walla o gollono tigui koye ndiɗo mbaadi wiyane wiyete koninkoɓe wiyeteɓe munissement e nder munissement noon kanko tigui halfitno ko fate dendagal avion ngaji kay ndeɗo fedde wiyetege munissement Mamadou Sissoko noon lollirnoɗo Samarek mbiyen o hoote joom makko o naati saare gonga kay tawa ɗum ɗacci cuddiɗo goto e ɓiɗɗo goto eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna dow inde ceerno Habou Diallo mawɗo fedde heblo sukaɓe Afrique enen ni dendagal ɓesgu makko duwawuji meɗen sen ummima to leydi Mali ko ɗon tigui payten to Zimbabwe noon ma en kaale oɗo général tawa kadi ko général biyeteɗo général Constantino Chiwenga kanko noon ko oɗo général tigui derguinno laamu Robert Mugabe e ɗeɗo balɗe nder are kanko noon Constantino Chiwenga mbiyen caggal noon nde o ɓortuno tini makko ha laaɓi o yeehi ko wiyete retraite o waɗanoma tigui ko wiyete cukko hoorejo landa wiyete GNPF e oɗo saaha joni noon o waɗama tigui cukko hoorejo leydi ndi on tigui mo paami tigui kanko woni e oɗo saaha cukko hoorejo leydi woni ko wiyete vice président to Congo Brazzaville paaɗen mbiyen guila ñande nogas e tati lewru bowte lewru gonɗen ndu mbiyen cifodiral jaam e kisal wa sifanoma tigui hakkude laamu leydi Congo e ɓeɗo yimɓe kay taw ko yimɓe Pasteur tumi noon ko yimɓe joguitiɓe kay guila hitande 2016 taw kadi ko joguiɓe pétalaji mumen ene gondi tigui e nder ladde pullo mbiyen cifodiral noon sifodirama noon kay taw kadi ardino laamu ngu walla joɗanno laamu ngu ko oɗo tigui biteɗo Séraphin Mbulu noon kañum woni jagorgal leydi Congo kalfinaɗo gueɗe nder leydi o sifodirno noon koye oɗo taw kadi kañum woni kolaɗo kuuɓal lamda biteɗo Pasteur tumi mbiyana oɗo noon yimɓe hewɓe noon taw kadi ko yimɓe ardiɓe e landaji lundiɗi hono oɗo biteɗo tatti mabɓe yala e oɗo biteɗo Guy Parfait Kolela kamɓe foof ɓe kolliri hen weltare mabɓe no fewi ɓe erinoma kadi ɗiɗo partiji ɗi foof walla mbiyen landaji ɗi foof to banggue laamu ngu e to banggue Pasteur tumi foof nde ɓe tinnoto kay ɓe mbawa jabde mbawa respecté ɗiɗon kuule mbiyen yoga noon kadi e ɓeɗo taw kadi ko landaji lundiɓe ɓuurɓe lundade kolliri tigui wonde kañumen pamani nde sifodirde ko wayno oɗo biyeteɗo Charles Jacary Boawo on noon holliri tigui wonde so tawi kañum famani ngal cifodiral o holli kay laamu leydi Congo hollirno tigui ko jaɓani laamu leydi Congo hollirno tigui jaɓani kabaruji men ɗemgal pular dawal ɗiɗi ɓal en mbino kay eɗen mbaɗa kabaruji ɗi e dawal gotal
kono tan mataw kabruji keɓani heeƴe e dawal gotal kabruji men ɗemgal Pulaar dawal ɗiɗiɓal puɗɗorɗen tigui ko to leydi Zimbabwe noon kalen e oɗo général taw ko général biyeteɗo général Constantino Chiwenga kanko noon ko kanko tigui derguinno laamu oɗo biyeteɗo Robert Mugabe e nder Harare kanko derguinno ngol laamu caggal on caggal ɗum noon kanko général o e ɗeɗo balɗe o ɓortino tini makko ha laaɓi o yeehi kay ko wiyete retraite nde o yeehi ko wiyete retraite noon ko nden tigui o suuɓa yo won cukko hoorejo kaɗo landa taw ko landa ɓuurka mawnude e landa Robert Mugabe ne woy wiyetega ZANU PF mbiyane oɗo ñalawma hande no o ɓornima tigui walla mbiyen o ɓornima tigui wutte taw ko wutte wonde cukko hoorejo leydi ndi o darima tigui yeeso ɓeɗo magistrat ji o wondi kay gam wondemo cukko hoorejo woni ko wiyete vice président leydi ndi e oɗo saaha koto Congo Brazzaville paɗen Congo Brazzaville noon mbiyen ñande nogas e tati lewru bote gonɗen du mbiyen laamu leydi Congo kañum kay dow inde oɗo biyeteɗo ministre mabɓe taw jagolgal mabɓe kalfinaɗo gueɗe nde leydi biyeteɗo tigui Séraphin Mboulou mbiyan noon o joddinoma tigui e ɓeɗo yimɓe taw ko yimɓe Pasteur Ntumi e yimɓe Pasteur Ntumi noon o joddino tigui koye gonnoɗo koolaɗo kuuɓal taw gonɗo koolaɗo kuuɓal kan landa taw ko landan Pasteur Ntumi ɓe cifodiri noon cifodiral kay beele jaam e kisal en arta hakkude Pasteur Ntumi e yimɓe mum e ɓeɗo kay laamu leydi Congo mbiyen Pasteur Ntumi e yimɓe mum noon guila 2016 ko ƴetti petelaji mumen tigui ene gondi nder ladde saaha foof ene mbaɗa janguji mabɓe leydi he caggal noon hollirnoɓe mettere mabɓe e ko oɗo kay biteɗo desni Sassou Nguesso arti e laamu mbiyen e oɗo ñalawma noon ñande nogas e tati ɓen oɗo noon mbiyen ɗe pelle ɗiɗi ɓe cifodirino kay ko wiyete cessez le feu eɓe dartina petelaji ɓe cifodirino kadi eɓe ñoƴƴina kala petelaji mbiyen e oɗo saaha joni noon yimɓe hewɓe kolliri hen beltan mumen no fewi taw kadi ko yimɓe ardiɓe landaji lundiɗi ko wayno oɗo biteɗo Tati Mabiyela ko wayno oɗo biteɗo Guy Parfait Kolela ɓeɗo foof ko yimɓe jeeyaɓe landaji lundiɓe ɓen noon kollirino hen weltare mumen no fewi kollirino kay so jaam e kisal arti hakkude laamu ngu e Pasteur Ntumi ko hunde moƴƴere yimɓe hewɓe noon taw kadi ko landaji jeeyaɓe e landaji lundiɓe ɓuuriɓe lundade ɓen noon kolliri haydara ko paami e ndeɗo sifande eɓe cikkiri tigui ndeɗo sifande wona sifande gonga walla sifande nde ko jogorani rewde lawol ko wayno oɗo biteɗo Sarli Zakaria Bouawo on noon holliri so tawi kay ko gonga laamu ngu sifodiri e oɗo biteɗo Pasteur Ntumi holko saabi laamu ngu salino gila ko ɓooyi kay noddanoma tigui laamu ngu noddanoma tigui nde wawata joddade en Pasteur Ntumi walla yimɓe mum laamu ngu noon hollirno kañum joddata ko en Pasteur Ntumi saabu ɓe kollirno Pasteur Ntumi jeeya tigui koye pelle ceɓitiɗi woni tigui ko wiyete terrorisme laamu ngu noon hollirno e ngan sango kañum joddata koye terrorisme so tawi noon e oɗo saaha e wiide oɗo biteɗo Charles Zakary Bouawa o holliri tigui holko saabi joni laamu ngu ne jaɓa joddade e ɓeɗo wiyeteɓe ko terrorisme en o holliri kadi so tawi kadi ko gonga sifande nde ko ne woodi holko haaɗi laamu leydi Congo jillude hen yimɓe kay taw ko yimɓe jeeyaɓe ko wiyeteɓe international taw wona jeeyaɓe nder leydi he mbiyen ɗum noon ko haala oɗo biteɗo Charli Bouawo hono oɗo kadi o biteɗo Charli Zakary Bouawo hono oɗo kadi taw kalfinaɗo haqqe ndeɗo kalfina ndeɗo fedde haqqe ade e nder leydi Congo biteɗo Trésor Nzila on e holliri so tawi kay ko gonga e oɗo saaha Pasteur Ntumi ko kañum kay yamiri nden sifande walla so tawi ne yaadi e nden sifande yo Pasteur Ntumi yo yalti a yawa habride walla e radio ji haala kay ha yimɓe foof ganda wonde ko kañum kay sifi nden sifande ɗum noon eɗen mbiya tan ko wawi wonde hen foof yo jaam artu hakkude ndiɗo leydi wiyetendi Congo Brazzaville kabaruji men jolam jaberi jeeyaten ko to leydi Afghanistan to Afghanistan noon mbiyene ñalawma hande o e nder ngoɗo wuuro wiyetengo Kaboul lamnugo leydi Afghanistan mbiyen ko janggo musngu waɗi toon taw janggo ngu kadi waɗa koye nder oɗo nokku biteɗo centre culturel noon ko nokku mo yimɓe garata ko nokku baɗɗo defte mo yimɓe garata janggude on centre culturel noon ko ɓe gollo leñol wiyeteɓe chiiten ko kañumen jeeyi on centre culturel mbiyen ko janggo musngu waɗi toon e ñalawma hande o ha fodde 49 neɗɗo wasi hen fittade mum jeetato e 4 neɗɗo noon ko kañumen tigui mbarmi hen ndeɗo fedde noon taw ko fedde wiyetede état islamique en ɓe waɗi ɓe kolliri tigui wonde ko kamɓe mbaɗi janggo ngu e nder leydi he koto leydi Russie paɗen to leydi Russie noon mbiyen leydi Russie noon weddinoma tigui ñande nogas e jeeɗiɗi nduɗo lewru ɓe beddinoma satellite noon ko ndiɗo leydi taw ko leydi wiyetedi Angola ko kañum tigui jeyno on satellite noon koko fate télécommunication ko ndeyɗo leydi di sigi weddino on satellite mbiyen gila satellite o noon wedda ko ñande nogas e jeeɗiɗi e oɗo saaha mo kalaten leydi Russie koɓe ron majjodirɓe kay on satellite ha laaɓi e oɗo saaha koɓe ronkuɓe tigui andude to satellite o heedi ɗum noon woni niɓe mette mawde no fewi kono noon eɓene daari kay eɓe pero kake eɓe mbaɗa peeje foof beele kay eɓe mbawa yittude e oɗo satellite musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e kabaruji men ñalawma hande
konngol men wasiya noon ko erade e bandiraɓe yo tinno yo toppude sukaɓe ɓe toppirɗen sukaɓe ɓe ne hen ɓe needi moƴƴiriɓe jangguine jangde moƴƴere yo sukaɓe jangguine jangde moƴƴere cukalel foof yo yaa école yo janggo école cukalel foof yo janggoyne alqurana jangguine école nde won noon école jangde cukalel foti wonde ko obligatoire neɗɗo fotani joɗade taw wawa windude ummiɗe funnague walla ummiɗe hirnague neɗɗo foof yo waw ko windi ma woni kay o windi arabe walla o windi français walla o windi pular nde won noon ala kay ko ɓuuri hamnade e gara e aéroport taw ka jiɗɗo ɗannade a wawa windande hoore maɗa hay formalité ala ko ɓuuri hamnade jaaha yiiɗa windude lettere taw kadi ma nodda neɗɗo ara kalana ɗum sirru maɗa ala ko ɓuuri hamnade kadi neɗɗo ara neldede haalis yiiɗa tiroyade taw wawa windude ɗum noon musidɓe tedduɓe eɗen mbasiyo bandiraɓe neɗɗo ɗemgal bawgal wonde foof yo neɗɗo wawa janggude wawa windude musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko tonguƴen kabaruji men ñalawma hannde on mbiyam kettikoye malaki jaam yo Allah rokku en hirde jaam ko musidɗo moon sehil moon Amadou Moon Ɓaali Yacouba.